sibare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngor rewoy worgo mayela gambi ba fata dingiraya fallima ko waktu yoni ha to masina kame jombo ko ena jiya e gardidi kabruji men nyalawma hanke o farba ngom sardi yanke waɗi moɓodiral mum ton to Matam ngam yidde sembolinde hoorejo leydi Sénégal to leydi Mauritanie caggal nde taƴodiri leydi Mauritanie kame Qatar jagorɗo kalfinaɗo hakkude leyɗele mo leydi Mauritanie yillo yima ton to duwa ngam kaldigal hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe to leydi Mali jango mandogo 15 lewru mars woni tan nduɗo hen lewru ha yooɓi ken wona capanɗe tati koninke jeytima nguɗana jango fedde witende l'organisation état islamique fedde FNDC hande waɗi ɓe hitande koɓe darno cetal mabɓe ngam haɓade waylo tugnorgal leydi ndi hoto Alpha Condé ƴamtude daaluma tataɓal ɓe kollitima ɓe jokko combat mabɓe to leydi Niger capanɗe nayo neɗɗo mbasi pittali mumen taw ko yahannoɓe duggere ɗum noon waɗi ko keerol hakkude leydi Mali kame Niger to leydi Congo lundiyanke ngana biteɗo Guy Brice kam tigui wasi fittanu hanke lana ndi wawɗon ɗo yahanno safoyade taw yooɓi fittanu makko ñaw biteɗo coronavirus kabruji men mana wen ha ton to Benin kam e Togo ha to Tchad kame RCA ha ton to Tanzanie kame Cameroun Madagascar musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena Docteur Djibiso safriyanke wittiyanke mojjomiraɗo rokki sellinde o saha mo gonɗen. Docteur Djibiso ene jogui belema habrude dendagal bandiraɓe Mauritaniaɓe kala ñande no gasiɗi ɗo hen lewru ene hawray oɗo hen altina paaɗo maw taccugoɗo hen maayo o yaɓana wuuro wiyetengo Tumbel noon waɗɗani guuriki o jippoto noon ko galle ceerno Harouna Daouda Ndiaye kala jiɗɗo jokkodirde e makko taweteɗo Mauritanie keɓloɗe joni jiyon Docteur Djibiso. Docteur Djibiso so tawi iwiɗon ɗo Tumbel maw yaha ton to Magama eɗen gandi Magama ko wuuro hettinago yiɓɓe Docteur Djibiso ɓoyɓe faddade walla ni mbiyena sabbade Docteur Djibiso. Siftindon Docteur Djibiso ne jogui base muɗum to Wourossogui kono ne katto Kidira ha ton to Dakar so tawi ari ha to Kirmassar a ƴetti bis a wiɗum areten sa ari ha ɗon ma tawɗon pharmacie Docteur Djibiso. Docteur Djibiso ko safriyanke ngana ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli ko wayno nen kiis fibrome hernie diabète nonne kadi donkude ɓesnude ɓuutowo jogiiɗo ɓuuɓi kononne kadi hémorroïde cuuɗiɗo e peeño kala. Docteur Djibiso ene safra koye musoje kononne kadi cimmiɗo huuɗo bonko ko hanate ƴiƴam mum kala hen Docteur Djibiso ne sammita. Docteur Djibiso haɗani ɗon tan omo jogui siroji ɗi ganduɗa ballitoji wonande on gorko taw kadi ɗin siroji ngala ko wiyete rewam so tawi noon a yiɗi jokkodire Docteur Djibiso mbatta ko 00 221 77 244 92 81 on numéro noon ene waɗi WhatsApp walla mbaɗa numéro makko leydi Mali 00 223 mbaɗa 70 85 72 47 so tawi noon ko Wourossogui mbatta ko 00 221 77 924 16 81 ko makka ɓan nototoma. So tawi noon ko Dakar areten Kelmassar mbatta ko 00 221 77 972 56 17 nototoma ko biyiteɗo Yaya Ɓan Mauritanianaɓe mbatte haqqillaji mon Docteur Djibiso e jeese mon ñande Ceerno Djibisi gandon lasarari laaɓaɗo ƴewgal bittuɗon neɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi.
ceerno Djiby Sy safriyanke ngana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogii leɗɗe ɗe ngannduɗaa ene safra heen baŋnge kene wona 13 rafi woni heen leɗɗe kadi ene safra haa 19 rafi. ceerno Djiby Sy ene jogii usula omo jogii pegge ndenka e kisal omo jogii sirooji wonande ɗe yimɓe kuutorto mbele kadi mbaawa heɓde heen cellal mumen. ceerno Djiby Sy ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude ko noonne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabbuji teskiniɗi sa jokkodire ceerno Djiby Sy ma heɓen ko ɓuri ladde. ceerno Djiby Sy ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti lisihar kala ɗo gonɗa sa jokkodire makko mawo ƴewane ha wayno comme onon gurduno gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa. sa yiɗi heɓde ceerno Djiby Sy taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie legal bitegal annetet mbatta ko 00222 47 22 80 84 00222 47 22 80 84. so tawi a yi hat leydi Mali ñawro mango ma taw toon biteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno Djiby Sy omo jogii toon pharmacie makko ko on hetti heen tonngode on noon mbatta ko 00223 90 22 94 71 siftinde on ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu cafrowo hay so tawi joomum ari ene ardi juuɗe ɓoole hotata juuɗe ɓoole so wona on janowo hoore walla ni mbiyena mo seeɗineji mbahliti hoore muma ɗum noon mbadden dando faade ceerno Djiby Sy. kettode kaburuuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde nogas e ɗiɗi mboyi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goo yonti kabruji men e ɗemgala pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal to ko musidɗo men Saydou Abouba wonande ɓen yeeɓiyankoɓe Weltare TV to roguere men a YouTube kabruji men ɗemgala pular no wowi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓallimo leydi Sénégal kala subaka so huccidde ɓesguji leydi ndi andindeɓe oɗo saaha mo gonden mboros biteɗo coronavirus ɗo yarata e nder leydi ndi 1397 goni ƴewdaɓe ko wiyete test tawani gonde oɗon ñaw ko 97 hen 3 ko memodirnoɓe e wondunoɓe oɗon ñaw 9 ko raɓaɓe andaka raɓe ɗumen 329 keeɓi cellal mumen subaka hande o 33 e neɗɗo ene tampina fewi ko ma ballite fofando ñalawma hanki alet yimɓe tato mbasi hen a pittali mumena to Sénégal keddoren ha joni ma en garte ɓeɗo hen jagganoɓe gam kulhuli wotoɓe yirbinde yoga e gueɗe tumedeɓe konnguli ɗi ndewani lawol e addude fitnaji e ɓerɗe yimɓe ne jeeya hen Guy Marius Sagna ene wondi e biteɗo Assane Diouf goto ɓe ganduɗon e ɓoggi karale kame Clédor Sène ene wondi e biteɗo Birame Souleymane Diop kame Abbas Fall hande e yadiɓe woɗɓe kala ma daro e yeeso ñawowo mumena kono kadi ñawowo ma yurnito no fewi wonande ɗereji ɓen hujjiyankoɓe mabɓe ɓe bindi beele kadi ɓe mbawa ɗaccitede hay so tawi woni koye ɗaccirgol dow sarɗi ma dañ kadi woɗɓe ñawaɓe hen janggo caggal hewɓe nangganoɓe addunoɓe fitinaji yoga e booli ndekaru kam e ɓerɗe yimɓe kala ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en jaa ha ton to Matam woni ɓernde Fouta Wourossogui ɗum noon ko ñalawma hanki o Farba Ngom maire Agnam jaadiɗo hoorejo leydi Sénégal kono negade jagorɗo kalfinaɗo ñawoje kame yaadiɓe APR kala noddino ɓiɓɓe fuutankoɓe kala nde mbawata yaltude gam nottade noddadu toon to bowal ngal Matam hollirde oɗo saaha mo gonden jaadigal mabɓe hoorejo leydi Sénégal kame golle hoorejo leydi Sénégal no Macky Sall
dum non suuti ton konguli mum Farba Ngom ngam holli dewdo saama gonen be teskima yoga e cadele teskade kono ne kadi be teskima yoga yimbe wonbe boggi karalle e kala saa enen jaltina konguli men kame natene kala ko wodani wa artikade ya nyaade ko fate bangi boli kam e nema e gede kalama en ketto hen konguli Farba Ngom haaldude koye amen au niveau de Matam ko département ko fiye ko makkaji fuɗɗi politique haade 2008 caggal Allah ala murin haala ka noon heewi ko ɓenni ko o min duunima hen mayraɓe vraiment min mbaɗi hen massawu ko jotto wiyata ko e foniraɓe bagage uji ɓe e kadi ko kewi leydi ndi ko fof eɗen fof eɗen gandi ɗum somin gandi hen ɗumin ganda fof e kala couleur politique mo mbawɗa wadde porté ko sigi Allah ko minen ma ndindi mettete winndi ko noon yimɓe tato yimɓe nayo yimɓe joyo jooɗo tan mbaɗa groupe WhatsApp jaltina photoje Macky Sall Matam Allah nani caggal makko ɓe mbiyala caggal makko min mbaɗi renno aɗa arde haaldude opinion d' abord e département o e diaspora o fof ko foti pour yewtinde e maɓɓe haaldude e maɓɓe ko sigi Allah ɓe paama ko woni ala bas ko min kaali wonno ko konguli honorable député Farba Ngom maire Agnama e ñagima yafine waɗi dille no feewi kono wo arti e yañade ɓen wonoɓe ɓoggi karalle en jaltina natene kollira horeji leydi Sénégal waɗani ɗum kono wo holliti aɓe teski hayso tawi woni caɗele ene goodi won kadi ko golla kono kadi wo holliti kamɓe koye mabɓe ɓuuri yidde laabi dadema pewne ko fate banggue guese oɗo sa nde tawno so tawi fewnama kamɓe koye mabɓe koɓe fuutankoɓe maɓe ndugni hen autoji mabɓe kadi maɓe liggo hen kono kadi oɗo saaha wo arti e yañade ko fate banggue ƴettugol golle sukaɓe haɓade jonde wasam gollago kono kadi e rade ɓe ɗon seppoɓe jamma e ñalawma wotoɓe ceppat tan gam helde e bonnude ala neɗɗo ne wawi seppude taw bonnani taw kadi helani ko wona ɗum ko wo erima wonande yimɓeɓe kala nde mawata moɓodirde kuccana golle kuccana fandare ko wona ɗum ko ñalawma hanki o dañi kadi ɓen sukaɓe kañumen woytiɓe bojji ko fate banggue caɗele gonɗe e nder Fouta kame diwano kala guila safara hôpital uji hay ko fate banggue diƴƴe hay ko fate banggue golle kam e caɗele diñiɗi toon ɓenne kadi hanki kaɓɓi tekke boɗeji yogi hen kadi joguima nate ngam weynude hollirde wonande hoore jawleydi ndi koko yeebi Fouta no feewi Fouta noon wona ɓinguel morowo e wiide konguɗi mabɓe ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en garte Dakar wonande Serigne Grande Dakar woni ceernajo mawɗo Dakar taw ko lebo hanki waɗi jonde mum taw ko jonde wo joɗodima e ɓen khalifaɓe aada kam yoga e diine kala oɗo sa e ardiɓe yoga e guure ha tenti lebunkoɓe woni subalɓe taweteɗe e Dakar gam yurnitade caɗele baɗɗe ɗiɗo hen dumunnaji kala e nder leydi Sénégal kono kadi wo artino fewi e jabtade gardiɗo landa Pastef woni Ousmane Sonko caggal nde yaltinno konngudi mum so tawi tan laamu ngo toppitay koɓe kaldi ko walla ni yoga e gueɗe maɓe gartu e wen peƴƴerde ɗimmere no fewi nden peƴƴere noon ko wideɓe wonande seppoji goɗɗi garoji ɓurata wulde jaw e ɓennuɗi eɗen gandi seppoji ɓennuɗi ko helde e wujjude e wadde ko fewani ɗum noon ko konguɗi joɗani nonne kadi on gardiɗo lebunkoɓe yonnani ɗum hay seeɗa kono kadi wo erima hoorejo leydi Sénégal nde wawata ɓeydude ndenka e kisal kam e kaldigal e nder leydi ndi kala to Touba tijjanoma hanki jonde hakkunde jonde hakkunde Ousmane Sonko kam e khalifa général mo Mouride kono kadi nden jonde disnama kono anda ko holko jeeyi sababu disnugol nden jonde e wiide lobs wonande nde ɗon jayde ko fate banggue bonnugol deedi taw koye suuɗayru koɓe mbiyata avortement clandestin ɗum woni bonnude reedu tan e suuɗayru tawa yahani to docteur walla ni yahi to docteur kono noon ka cuuɗiɗo jeeyi sababu docteur biteɗo Alhaji Mbengue arti hen e yañade hitande ujunaje ɗiɗi e nogas kene wona capanɗe jeeɗiɗo e nayo suka debbo bonnowo reedu wasi hen fittandu muɗum to États-Unis d'Amérique o wiyete ko Ousmane Tounkara ɓuuri wonde koye ɓoggi karalle ene haala ko fati e gurdam Sénégal kono kadi e kala saha konngudi mum ko konngudi kewɗi yaltude aada hen sahaji ne haala ha wadda hen ƴettoje walla ni adda hen ko fati e banggue sappanade mayde ko ɗum jeeyi sababu laamu leydi Sénégal adrinoma kayitol hawo nanga toon gam tumede gueɗe ɗe mbaɗani gueɗe ɗe ndewani lawola jeeyi sababu ñawarema ko jogori wande ko ñande capanɗe tati e gonduɗo hen lewru toon to États-Unis d'Amérique sen jeewi toon to Sénégal paɗen ko toon to Mauritanie jagorɗo
kalfinade celal balli mo leydi Mauritanie woy wadde kala kikiɗe holliti temedde jeetato e nogas e tato woni testade temedde jeetato e jeeyo tawaka enen jogui oɗon ñaw tawani jogui on ñaw ko 14 kono kadi 17 neɗɗo hanki keeɓi cellal mumena awode awo fina tawa liggoɓe wande walla weddotoɓe doliŋaji mumen riwintoɓe caɓe e laakon mumen taw ko gawƴirta ko juuɗe ɓenne kadi hande ne jogui sunare mawde no fewi tinede hanki jaltugol aduna Mouhamed Wuld Salekha woni mawɗo awoɓe awo fina tawa e nder leydi Mauritanie caggal balle ɗiɗi nde o fawgi wattidi ko yaltude ɗum toon to cuuɗi safara taweteɗe toon to Nouakchott wonande weltare ɓiɓɓe fulɓe andude ine maɗa feddeɓe sukkade Afrique hettiyankoɓe jayde kala nelda duwaw dendagal ɓen awoɓe awo fina tawa kam e ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafoma nannom aljanna kanko e dendagala mayɓe julɓe kala ha joni koye Mauritanie keddoɗena caggal nde taƴodiri hakkude Mauritanie kam e Qatar dañino dogde hen koyɗe jaam sulta mo ummana on doganno hen koyɗe jaam caggal nde ɗamina oɗo saaha ma nandiral wonto hakkude Mauritanie kam e Qatar caggal nde leyɗele golfe kala taƴino Qatar gam tumede Qatar ne wallita ɗen seɓɓitiɓe ko fate banggue ngaluji kam e peeje kala jeeyi sababu oɗo saaha mo gonen jagorɗo kalfinaɗo gueɗe hakkude leyɗele mo leydi Mauritanie woni Ismaila Wuld Cheikh Ahmed waɗi jilmum toon to duha gam yewtidde e nando makko ko noon ɓe kalani happo holɗon date nde foti artirede ambassadeur mo leydi Qatar kam ambassadeur mo leydi Mauritanie toon to duha kam e Nouakchott kala ko noon oɗo saaha hollitama leyɗele ɗiɗɗe puɗɗima weldidde ha joni toon to Mauritanie keddoren Al Akhbar hofgo hande juuɗe wonande ɓen jangguinoɓe e nder leydi Mauritanie kala hande kofi juuɗe mumen jangde wodani e école aji gam wullitade caɗele mabɓe hakkude mabɓe jagorɗo kalfinaɗo jangde e kala saaha aɓe gorodira no fewi so tawi kay woni koɓe kolliti go jagorɗo arani hen kamɓene koɓe jokkoɓe hofgoɓe juuɗe wonande balɗe tati kono noon jagorɗo hanki ƴetti peeje mum gam oɗo saaha e rade ɓen tambiɓe yoga e duuɗe taweteɗe nder nokkuji ɗi kala ne mbawata hoccude bikuji men binda kala inɓe ɓeena ɓe garani jangguinde walla ni ɓe natanɓe hofgo juuɗe caggal mum ene gasa ma o fawi e jomumen ko teddi ko wona ɗum ko noon sukaɓe janggoɓe jangde secondaire ɓenne kadi hande jippima e bolito Nouakchott ɗon ɗo yeeso bâtiment jagorɗo kalfinaɗo jangde gam hollirde caɗele mawɗe no fewi wonande ɓen janggoɓe taw ko jangde secondaire aɓe jogui caɗele ko fate banggue jangguinoɓe guila tan école aji gudditi ha yettiɗo henna jangde mabɓe koko maayi mes ko fate banggue jangguinoɓe aɓe ngakkira ɗum no fewi ha joni koye Mauritanie keddoɗen Al Akhbar ɓe kolliri ambassadeur mo leydi Algérie oɗo saaha taweteɗo to Nouakchott hanki waɗi haalande mum gam hollidde aɓe ɗamini kamɓe Algérie Mauritanie ma wat yaadu jaam yaadu fewdu walla ni mbiyen wonande hunde fewde no fewi hakkude leydi Maroc kam e Sahara Occident sirti noon Mauritanie kam woni leydi beldudi e Maroc rutti kadi welde e Algérie kono kadi mettodirani e Sahara Occident deke noon oɗo saaha ko kamɓe tan poti wawde dogde koyɗe jaam payodinde e wiide ambassadeur mo leydi Algérie taweteɗo toon to Nouakchott catal biyetegal Somelek kamɓingal ko fate banggue kuɓɓama e nder leydi Mauritanie hanki ñaguima yafude ɗum noon ko caggal lamorgo leydi Nouakchott kam yoga e guure mawɗe kala keeɓi coupure courant waktuji jonɗi no fewi taw jeyno sababu ko toon to manantali caggal nde ɓe jogui caɗele technique mo wona tayaɗo no fewi ɓe ñaguima hen yafuyama en ja ha toon to kay heydi garten e ngal ɗo hen dongirgal pucci baɗowal e kala hitande bangal ñalawma hanki altine hanki nogas e gonduɗo hen lewru kene fota wonde pucci jonɗi dogui toon to ken gaɗa ko kawguel kono kadi luksayba heedani hen caggal ma en ketta hen keccel thiam ma artanen ko fate banggue guel ɗo hen kawguel no yaari keccel thiam aɗay jayde weltare TV jam hiire mon fedde sukaɓe heblo Afrique e gardegol ceerno Haboussou Diallo jam hiire maɗa musidɗo meɗen Sar Abdoulaye Sarr tawi ko kabruji garanɗen godani gayɓe hanki kikiɗe walla hande kikiɗe oɗo altini woni ɗo e nder ka haydi ko course pucci wonnoɗo ko ni noon course ɗi jaari muli gaɗani ɗi muli joyi wonno ɗin dogi ɗin noon no wayno
ko kahedinajo gagni woni premier e jowolnajo woni deuxième e tawi ko moli mawɗi ɗi ɗum woni dimaɗi hakkundeji ɗi ɗin kadi ko pucci jeetati gonno ewa ndeɗi dogiɗe noon ardi ko pucci lig sebenajo ene wiye Midia Abdoulaye Bayle ko ndimangu muɗum ardi ewa ndimangu kahedinajo rewi hen ndimangu jowolnajo rewi hen e ɗiɗon tati woni gagnatoɗi ɗi e so tawi noon ko dimaɗi mawɗi ɗi ɗin ko dimaɗi 16 gonno e ndeɗi dogiɗe noon ko ndimangu mbiyetengu Djiby Daouda ko noon woni inde makko ewa ndimangu ngu ko biyeteɗo Oumar Mody Guetta ko ngu ndimangu arti ewa ndimangu rewi hen ko ndimangu gollo ene wiye on jogui jeeyi Moussa Gorel Moussa Mama Salif o woni mawɗo pucci lig sebenaɓe ndimangu ɗum woni deuxiéme ewa troisiéme ko ndimangu kahedinajo ewa quatriéme o kadi kañum ruttite kalis muɗum ene wayno ko par coupe wonno coupe premier no wiyete trophée o ko lig sebe ƴetti premier ƴetti deuxiéme ewa auto trophée ko lig sebe woni ɗum ça fait lig sebe no wayno dañi trophée ji tati ni e ko ɗum woni no kikiɗo yaruɗo e golle ɗe noon jooɗi peewi hay goto gañaki hay goto hen kadi waɗani haare waɗani kala kene wiye wonde ɗum ɗon waɗi tana ko mawɗum alhamdulillah Allah rewni lawol no foti rewnude ɗum noon on jarama on calminama on juurama min mbiya on noon fedde sukaɓe heble Afrique yo Allah yoɓon jum ko moƴƴiri tawi haaldanno on ko musidɗo moɗon Keccel Thiam hande noon wonno min tampi tan emin tampi ko ɗum tan woni ɗum Allah jarama noon jarama merci golle moɗon jooɗi peewi merci Keccel Thiam mbaɗandi so tawi tan tampere nde a urima ñebbe seeɗa ma dañ afiya no moƴƴi caggal nde moli dogi rewi hen moli mawɗi rewi hen dimaɗi mawɗi hakkude kayeɗi kame jowol kame luksayba gorgola koɗo hen tigui polgu ngu woni ɗum noon eɗen mbiya tan ɗeɗo hen gueɗe ko gueɗe payidinde no fewi jadule jamanu yimɓeɓe wottoɓe jeebo ko fati e doñirgal pucci sen giwi to leydi Mauritanie paɗen ko tan to leydi Mali 15 hen lewru jango waɗino e nder leydi ndi ha ganduɗa ngun jeygu jeyino sababu yoɓede pittali 33 koñinkeɓe hinde fama taweteɓe nder leydi Mali ñalawma hande o fedde wiitede état islamique ɓe jeytima nguɗon jango ɓe koliti kamɓe mbaɗi nguɗon jango wangu e nder leydi ndi nokku biyeɗo testite ne tawe e nder ensego to leydi Mali keddoren ha joni catala tambingal haqqe innama aade e wallodirde e ministre mo loni ɓe jaltini cimtol mabɓe ɓe kolliti lebbi jeegom ɗiɗo hen jewtuɗi teskama e nder leydi ndi kene foto wonde kareli temedde tati capanɗe jeetati haare ha jeeyi sababu kene foto wonde capanɗe jeenayi e jeegomo neɗɗo pittali mumen keddima hen kono kadi ngol cimtol teskama ustima no feewi ko fate bange lebbi jeegom jewtuɗi dewtoɗi kene foto wonde temedde nayyi e capanɗe jeetati e tati haare teskama e nder leydi ndi kono kadi kene foto wonde temedere capanɗe jeeɗiɗi e jeegomo neɗɗo mbasinen pittalum ngol ɗo lawol noon kene wona capanɗe jeenayi e jeegomo neɗɗo mbasen pittalum gam teskede oɗo saaha fitinaji gustima e nder leydi Mali ko fate bange yoga e kareli gam ene adda wargoji to leydi Mali keddoren ha joni wuro wiitego Kona gila tan hitande ujunnaje 2 e 13 ko wuro andirago ko fate bange joguitiɓe armeji taw kadi ganduɗa ko yanoɓe e yimɓe e kala saaha biftotoɓe jawɗele yimɓe gon wuro noon heeɓi taw ganduɗa ko poste kesso mo militaire walla mbiyen tan camp militaire kesso tawne wondi e wehlaji blende taw kadi ganduɗa uddirde ɗum ko jagorɗo hoorejo jagoɗe leydi ndi woni Mokhtar Ouane kame sete timmuɗo no fewi haɗani ɗon tan ɓe guditi toon kaggulaɗe kesso pol taw ko kaggulaɗe awo ko mbiyata port de pesa ɗum tigui uddita toon oɗo saaha caggal siftinde on wona nde wuro Kona ko wuro awowo kono kadi ko wuro jeeygu caggal laaɗe kewɗe ko ɗon kewi fottidde gam yuɓɓinde gueɗe mumen ha joni sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry FNDC ko cetal tambingala ko fate bange haɓade kala ko ene wiye 3e mandat walla ni waylude tungogal leydi ndi ngal cetalon darno ko nogas ɗiɗi lewru mars hitande ujunnaje 2020 hande waɗi ɓe hitande ɓe kolliti ngal cetal saabinogal darade ko nogas e ɗiɗi lewru mars hitande yawtunde ko nden tigui ɓe mbanno simgoji membitel ko wiyete woote référendum ngam waylude tunorgal leydi Guinée beele kadi hoorejo leydi Guinée Alpha Condé
wawa ƴamtude dawal mum tatabal ko nden ngal cetal woni darna ngam haɓade 3e mandat mo Alpha Condé hayso tawi woni kam ƴiƴam rufi seppoji kewi kono kam haɗani Alpha Condé ko wino waɗata ko waɗi ɗum kono ɓe koliti maɓe jokkuɗo e dumuna garowo maɓe jokku combaji maɓɓe ha yimɓe kala ganda koɓe darani ko wona ɗum ko ñande aljuma heccanki jewtuɗo henno Alpha Condé yaltini konngol mum holliti oɗo saha mawo ƴettu peeje mawɗe no feewi kala ɓiɗɗo guinenajo manan no jungo e poos wallita laamu ngu no ɓamtiri gendi ndi no feewi ɗum noon ko lempo goto kala ma yeɓ impôt muɗuma ɗum noon hayso tawi woni ko jeewo ñamako ma yeey ñamako mum ko famɗi ko kala ma yeɓ kene fota wonde ujunere wonande franc guinéen kala hitande ngam wallidde laamu leydi ndi beele ƴellita gueɗe kewɗe to bene wonande jagoɗo kalfinade cellal ɓalli mo leydi bene holliti e nder ndeɗo henna yontere ma bene hutoro vaccin ma fuɗɗo vaccin mum taw ko vaccin AstraZeneca on tigui ɓe puɗɗoto taw ganduɗa ko oɗo henna vaccin baɗɗo effet mo ganduɗa oɗo saha yimɓe kala ene goyto hen no feewi to Burkina Faso ndelam kubbama ma ɓeydo ñalawma janggo nogas nduɗo hen lewru ɗum noon ko hakkude gaz kame pétrole ene wondi e gasoil kame essence e super kala ma ɓeydo ɗum noon kala litre ma ɓeydo hen buuɗi ɗiɗi ko wona ɗum ko noon so tawi ko gaz mo 12,5 gonnoɗo ujunere ma wontu ujunere e temedere kala gaz ma ɓeydo hen temedere mboɗo to Togo jagoɗo kalfinaɗo e taw ganduɗa ko ndenka e kisal leydi ndi hollitino ma contrôle cattugol waɗe yoga e keeri leyɗele mumen jeeyi sababu ɓe nangui kene fotta wonde 42 taw ganduɗa ko neɗɗo hakkude kerol mabɓe hakkude mabɓe e leydi Ghana taw ko catal biyetegal FDS taw ko ɓen dadiɓe ɓe mbawi teɓade ɓe nangui toon fetlaji jonni no fewi kame carton ngaji cartouche jondi ɓe noon ne tawe e juuɗe dadiɓe oɗo saaha mo gonɗen to Niger wonande tungorgal leydi ndi cour constitutionnel leydi ndi lawɗi ni subaka hande o holliti walla mbiyen ñalawma hanki o walla kikiɗe hanki o holliti wonande Mouhamed Bazoum jogoɗo lomtade Mouhamed Issoufou kam ari yesso kala temedere o dañi hena 55 piccal 60 mo ƴamdanno biteɗo Hamman Ousmane kala temedere dañi hen 44 piccal 34 ɗum noon kanko Mouhamed Bazoum maw ƴettu golle makko e gardidi leffol laamu to leydi Niger ñande ɗiɗi lewru fandu so jomiraɗo hoddiri jango musgo waɗi hanki toon to Niger woɗɗani kerola hakkude Niger kame leydi Mali ɗum noon ko yahannoɓe luumo ko wiyete duggere maɓe gon 40 neɗɗo basto hen fittandu mum ma en gartoye oɗon kabaru to leydi Congo caggal nde ɓe gonno e rumaji mabɓe jarruɓe ñande aljuma nde kanko ɗo hen biyeteɗo Guy Marius parfum kalela kam tigi wonno mbir keptinaɗo ponnoɗo waddude kuccam e sasingueso ɗum noon ko ñalawma hanki o ñande aljuma nde o testa omo jogui ñaw biteɗo coronavirus hawo ronki wadde mitin makko mo fonno wadde kono kadi ɗon ɗo wonno e leeso makko mo haɓay mayde ko ɗon tigui wo dañi erade e nder vidéo makko oɗo saaha yimɓeɓe kala e jaltu wotoyde beele ɓe mbawa folde oɗo hen biyeɗo sasingueso caggal ñalawma hanki nde o waɗa e laana ndi waw gam nawede toon to Paris lamorgo leydi France safroyade ko ɗon tigui o ruti e joomi ko e dow weeyoji duule caggal ñalawma hanki o noon sumgoji leydi Congo ndewi lawola aɓe paadi jencude mabɓe sasingueso oɗo saha jiɗɗo kadi lamtade dawal jeegoɓal leydi ndi to leydi Tchad wonande sumgoji ticcaɗi ñande nogas e 2 lewru avril wonande landaji lundo kamɓe kala ɓe erima ha tende Chalekha gardiɗo landa lundo erima landaji lundo kala kamɓe kala nde ɓe mbawata geddude ɗiɗo hen sumgoji saabu hayso tawi woni ɓe jeehi ko walliddemo kanko Idrissa Déby Itno nde wawata lamtade leffol laamu gonɗo e laamu kene wona joni duuɓi 31 ha hande ene ƴamta lawol gongol RCA François Bozizé gonnoɗo horeji leydi Centrafrique kam tigui tuma oɗo saha woni gardiɗo Hobela ɗum noon ko caggal nde audio makko goto teska wonande o noddino pelle ɓen lundinoɓe laamu ngo e sumgoji jawtuɗi kamɓe kala nde ɓe gonata caggal hobeli o to Tanzanie caggal nde yalti aduna horejo leydi mabɓe biyeteɗo John Magufuli caggal nde yalti aduna ko debbo oɗo saaha jarowo duuɓi 61 giwɗo e nder usine mo Zanzibar kam tigui woni horejo leydi ndi woni biyeteɗo Samia
Suluhu Hasana kam woni horejo leydi ndi caggal nde wondi ma nundu hakkunde ɓiɓɓe leydi ndi kala mandama ko non gasoyta ko ɗo tan ha hitande ujunaji ɗiɗi nogas goto nogas joyi jafuɗon to Madagascar kene wona 19 neɗɗo mbasi pittali mumen hen jeenayi ko sukaɓe jeeyi sababu wasde ɓe pittali mabɓe noon ko ñamde ɓe tew hende kono hewɓe mabɓe oɗo sahani tawi e cuuɗi safara kono andaka holko jeeyi sababu mbete tew hende nde koko posna walla ala wonko woni hen ko way wonde gala loskoji ene jokki hen to Cameroun hanki jamma sanga 20h ko jango waɗi toon kerol hakkude leydi Cameroun kam e leydi Nigeria to waɗi nguɗon jango ko fedde witende Boko Haram ɓe joɓima koninkoɓe tato ɗum noon ɓe mbaɗi koye nokku biteɗo futkolo noon ne tawe kerola hakkude leydi Niger hakkude leydi Nigeria kam e leydi Cameroun musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garande en ñalawma hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehli moon Sar Abdoullahi Sarr ketkima laki jaam yo jaam Allah hiranena